Koorka Galle Seek. Koorka Galle Seek. Allahu akbar. Ah, hannde kadi, machallah. Lewru koorka. Hannde woni 1. Inchallah. Oh. Sikkude ñalawma o fuɗɗiima welneede. Ah. Lewru koorka kay, machallah. Mbaɗa moƴƴere wootere, keɓa moƴƴere haa heewa. Allah de njoɓdi mum ɗi ɓuri njoɓdi neɗɗo. Ah. Kaja, Kaja, ar kay. Sukaaɓe ɓe de mbiɗa anndi. Noon mi haɓa e maɓɓe haa tiiɗa, haa yoora. Esiraaɗo noon ko esiraaɗo ko mawɗum. Ene ñaagii duwaaw toon. Eey. Machallah. Bisimilla ma, bisimilla. Nde wonnoo ɓe mbii ma Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗe o, o wii moƴƴo ko kanko ñeemtinta. So a moƴƴii, o wiya jiyaaɗo am oɗo hollata kam ko o moƴƴo. Min ne mami hollu mo ko min woni moƴƴo, moƴƴo alaa caggal am. Ɗum Joomiraaɗo wiyata noon jiyaaɗo mum moƴƴo. Mbaɗa moƴƴere wootere, mbaara Allah bu 10, o waɗan ma 1000, omo waawi, omo hattani, o wajataani neɗɗo. Allah waɗi lewru koorka ndu ko hannde woni 1 to Kuñakaari ɗo. Nde diiwaan aduna Allah o rewi en, parce que enen ko ɗo ngonɗen e foofde hannde hade janngo. E bamma gorko, Mamadou. Mamadou mi hoolaaki so mo suusi koorka. Hanki nde o ari, hanki nde o ari, aɗa duggoy. O wii o sikkuno ko yontere heddi e koorka Kuñakaari. Kanko wuro maɓɓe ɗo wiyanoo ko janngo, hono no hannde ni. Mbimomi lewru ndu ko ndu wooturu, asamaan o ko gooto, Allah o ko gooto, ɗiɗo alaa. So a waɗii ko geɗe ɗiɗi woni laakara. Ndewaa mo, njokkaa enɗam, o hokku ma aljanna. Mbaasaa reedo mo, taƴaa enɗam, o hokku ma jeynge. Perde alaa laakara. Ɗum noon ngollanen aduna. Eyi, jooni watte makko haqqille tan, nganndinaa mo lewru koorka dariima. Gite, ɗemngal fof yo hoor. Inchallahu. Galle ɗo kam aɗa anndi min kam no mbaami. Ngomi khalifa juma e jama. Anne kadi aɗa anndi. Salamu aleykum wadde. Ɗum noon, a wiyan ijam. Ɗum ko futuro ni? Wonaa futuro de, anne ɗum yawaani. Ah, aw, ɓerndam nde ko fuɗɗino waccaade kam seeɗa. Aɗa wiya baaba, est-ce que a hoore ma hulaani? Ah, alaa, mi hulaani, comme ñande garanden nde yimɓe ne keewi waɗde turam. Yaa wi bamma yo heblo ara min njaa jama salifana yoni. Eyi, eyi. Wonaa sukaaɓe ɓe kam aɗa anndi kam ɓe kejjima. Mbatta e maɓɓe hakkille no feewi. Machallah. A jaaraama kay. Parce que yo hoorde koorka ne moƴƴi haa maayi. Hannde kala ko an hanki no ngarɗaa nde a haali ɗo haala koorka mbiɗa ana hoorta. Na, koorka ka, minen ko min mawɓe. Kala ko min mbaɗi, Allah ne jaabo. Ah, aw. Nani kam baaba ko wiima ko baabi ma ka kooro. Galle gonɗo fof ko ma hoor force. An noon a haɓi haala wiɗa hoorta. Min hoor mo gonɗo, mi hoor gonɗo ni mama mi tampini ha ɓuri. Mi hoora. Force ar baaba ma, baaba ko force tan ma mi hoora. Ko tampude. Min noon mi yiɗa koorka. Mi yiɗa koorde ni. On ɗo reedam ɗo fof neno muusa heege. Min kay, min ɗo ngonmi ɗo jooni mi yiyata ni. Kono en ngujjitaako. Wallahi min kay mi heɓi wujjitaade, min yiɗi baaba, maama. Jogii ɗo mbuuɗu. Ii, luki jam jam. Ii, jam jam. Ah, maama, na woni mbaɗa. Ndaa leggel ngel. Mboɗo mi heñano hadde baaba nenam tawde kam ɗo mi haalne baaba. A rufi, a rufi, a rufi. Ah. Moftu, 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 yumma ari mo. Yumma, yumma. Oɗon mburna? Siram. Ah, mon ɗon de, kanko jogi. Onon kam ko telo? Min miɗa ari giɗi mo jimmo juulam sa andi fana yoni oɗon keɓi ga oɗon ñaama mburu. Hol ñaama mburu ba? Nene ñaamani de. Nene toni ma mbiya. No ñaamani de. Mawɗo ñaamdan ɗo. Mawɗo ñaamdan. Min kam haalni am bamma tawi. Umar wi ko bamma ko wi yo wata hoor ko cukalel. Mais ay an kay bamma toni ma ɗi nen gon. Ala ɗo, ɗum ɗo wona kañum. Ɗum ɗo tonam ɗi jolni. A yiɗo. A yiɗo tonam ɗi jorni. Kanko, kanko. A yiri kam. Ala mam an hoor an hokki kam. An. Non min mam hoor min jigi. Jam yo onon ko ni. Eh. Aɗa andi gila ne, aɗa andi gila ne gonɗen wuro men to. Aɗa andi ñaw gondu noon. Ala baba ñaw. Somi hoori, a? Somi hoori. I ni jaɗɗen hôpital nde ko docteur o wi. Ko docteur o wi. Salli fana yoni. Nabil cukalel ko gari yo yar. Salli fana yoni yo yar contre korko mum. An ɗum ala hen. So ɗum nen ko oɗo mburu keɓron ga ara e mamma gorko, onon keɓi ga aran. Wona nane baba galle haali mi hoora e an ni gorɗa. Eh, joni accir noon min gonta wattu. Wata haalnum, wata haalnum, wata haalnum, wata haalnum de. Min mi haalan. Amare wona jinnano ma. Baba, baba, baba fiyaga wata ne wata haalne baba. Yo haal. Mam, mam. Gacce mbaɗi ɗo de. An waɗa korka ka boni, korka boni. Babam fi ka ganda ko an waɗi noon. A weltaki hen. Mi weltoto on ɗo si O fiyatama sa bo, abo o fiyatama. Pippam yeeyi mburam o yeeyi min alko ñamami. Suusa fiide am miɗɗo. So fima omo suusi. Miɗɗo. Eh, si Aɗa andi kay nenam no wayi, nenam to wi haala, haala ɗo babam, babam no fuya, babam yo. Ay, ay so wadde jam ko fiyan kam. Zipepe wiide. Ko wayno wolo. Kuɗol o. Na ko zipepe. Ni sabor noon. Aw gorel, gorel de ko bu 10 ni weli ha ma. Joni no salli fana yoni min joni ala ko Joni, joni mi sodan en paquet mum joƴƴina ɗo. Min fof jaran en seeɗa. Eyi, si ɓe jarno noon mbasa wadde no ngol ɗo ni, so mi wima ɓe ngarta, jawɗa mofta. A faami? Joni mi yaha boowal mi juulo. Eyi. A faami? Mi salli goo mi juulo après mi juulo. Ko moƴƴani mo. Min joni mi anda fof no mbaɗnami ɗum. Vraiment waktu julgol yettima mais Menga walla menga ba. Eyi, mi andi. Baba Galle yeɗo feere bon. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, esam. Mbaɗon? Alhamdulillah. Way kor ñalawma o a tambande? Ha? Aɗa kajja arani ɗo? Ala kajja ka gila nane min ceerti. Min joni noon ko wirdude. Machallah. Kori a tamba tinno de, eyi, salifana yoni esam. Salifana yoni? Eh. Iya ha. Esam. Ko ma, ha. Ko addin ɗo? E jam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko wuɓɗaade ngonnoon? Yam poti mi hewno ndiyam toon. Ala poti heewaade. Wonnoon koye wuɓɗaade, jooni ɓaade Allah waɗi mi wonde salli. Mbiyen juulu en jama yettima. Allahu akbar. Iko juulata? Ha. Juulu en jama. Ha, onon kure teerunaaɓe ɗe, oɗon, oɗon, ah. Iyane tan an hakkunde ma Allah, so wofti o salala ne, min kay, min ɓurma wondude e salli, balɗe 5 mbiɗa wonde e salli. Ha, an e tan mama poti nde an gorko mawɗo, hakkunde ma Allah. Ha ɗena tani. Ɓe mi yarani. A yanno mbaami. So jarɗo kay, jarɗo ko ni wayata. Hakkunde ma e Allah. Joni kay njeyen juuloyen. Ngam mbiɗa andi, han yiya tan koorka ma ka wattina ɗo. Min noon esam aɗa esiragal o wayne. Gal am ɗo ko hoorete. Ya mi hoorani. Ah, min kam mi wiyani a hoorani. Ɗum ɗo jooni njiyan tan juulo heen. Aan mo njiimi o. Alaa ko paɗam, paɗam, paɗam. Ma Allah ɓuro faabaade. Ñalawma ni fuɗɗiima weñoraade kam seeɗa. Mais no watte. Nange no wulde. Nange no wulde. Nange no wulirni hayni kon. Nange no mbiya yimɓe fof oɗo sahaa. Ceen toggata. Ay toggu. Amirano kay. E togguta. Hanki ko min toggunoɗo hanki. Toggu ano, toggu ano, haydara. Petit Ba jonga an kay toggu. Petit Ba toggu tan. Nda poti ndiyam woni. Toggen gila l'exe ɗi ngarani, anan kawa mum heewi haala quoi. Enen ken sukaaɓe ɓe gayni kadi mbiya ko ma kooren. Suka so hoorani, Allah ne yaafo ɗum quoi. Ayi de, voilà. Nange ne wuli. Enen en potano hoorde. Te hanki ko yimɓe mon ɗo, a yani kedde mburam kejjaro ɓe, nane ɓe dokkuno kam mburu yo mi hejjor. A yani kedde mburu ni. Kedde jene mbuɗa ni. Uwe. Enen hay tan ko arana e batte. Ah, haydara ko wonta. Enen hay tan ko arana e batte. Nanguɗo, nanguɗo, nanguɗo Amadou Diagne. Nanguɗo. Aw, ɗi wonde kamɓe ɓe kawni quoi. Adi kamɓe so kala ko mbaɗi, mbiyano ma sukaaɓe mbaɗa. Non. Kawni. Ko juroɓe quoi. A waɗan ɗum palpal quoi. Tal, tal, pal tan yimɓe ñaamo. Mi wiyat force yimɓe o koor force. Ɗum waɗɗaki men tafno. Ɗum sukaaɓe, duuɓi 20, duuɓi 20, e 19. Uwe. Eyi, pour mo yahande. Julɓe ya? No heɓata? Heɓata. O rapport no waɗan? La ilaha illallah. Et puis ko lowol. Iyan, Hamad. So kaw ko, kaw minen, so kaw ko min sukaaɓe sa kaw. So? Kaw ko min sukaaɓe. An kaw no. Kaw ɓeɗo ko seeraɓe. Wala non, non, galla mo ko ba. Non, kam wona ɗum sa, kam en jokka ɗum waɗde. An ga hoore, a hejjaki. Min taw bangam goto en muusa. Allah no waawi taw ko wonki ma muusan. Mais ɓeɗo, yo ɓe ngummo e galleeji baabiraaɓe maɓɓe, ɓe ngummoro ɓe koori ngara kuraɗo comɗo. Aɗa, et puis, Ya, kaw, an kadi o rebbinal sa, kaw, an kadi. Minen ɓe fof ko min sukaaɓe. Ayi, ayi, ko ko goto. Min ɓe koor. Ko mi kaw ma. Ɗo ko diine woni ɗo. Saɗa rewa diine o, ndewa mo, sa rewani mo, koota wuro mum seegel. A faami? Ene mooli Allah e Nelaaɗo mum kon. A kam, kaw, an kadi sa kaw. Mbiɗa haalana haala, cakkanooyre ma. Min, mbiɗa yiwa jama jooni, cikkannoomi ko holto baar woni? Baaba. Min sikko on ayi. Cukko. Kon cuka. An, a yinni me tan. O ñifranɗo. Wonde lesde ma ɗi keewi haala, ha ɓurti. Mbiɗa hol? Walla billahi, foti haalde nde, kono sukaaɓe, ah. Kas, kas, kas. Kas. So hannde ɓenni mi yiɗa yimɓe mum gallam ɗo. Ha lewru koorka maayo. Angam. Hannde mbiɗa anndi sen ceerti. Ɗum kam kon heewi ɗaccere de. Eyo, a jaaraama, Ndiaye. Kaw ma woni heewi ka. Kaw ma woni ɗum heewi haala. Ayan, ko mbimami ko, so tawi ittuma wuro mum ko batte ɗum ɗon, mbaɗiraagal alaa heen. Allah e ko nelaaɗo mum, so iwi ɗum, mbaftunɗa njaha. A faami? Son keddi kas, ngatno kam kas, wona son keddi de, son cubbi ara ngatno kam kas. Mi haalnan yumbañam, mi yammiɗa min ma potta kam wala. Min ngaddal kas. Kas ma aran. Wonde amon kala lebde. Ko man heewi haalde. Oɗo won, o woni noon way. An tawa gila yimɓe ne jooɗi ne poosi tan. Sukaaɓe tan naynan lem. Oɗo ko new sifori. Oɗo hay hendu. Petit Ba, o fetti wala. Non.